Assalamu alaikum moɗon feddam fedde PoolguPulaagu on calminama on jurama on jettama moƴƴergana ñaag on ñaganama onon kala goto fo inde mo yetteɗum Alhasan Toura salminama jurama yettama moƴƴergana ñaganama oɗo haalata mon ko Ibrahima Amadou Sy gonɗo to kanel ina hoɗi legal no wiye legal law ko Ibrahima Amadou Sy wiyete ɗum ɗo ko Alhasan Toura ko gesel meɗen waalo ɗum ɗo gesel meɗen waalo ken fuɗɗinoɓe soñje hande wonde nokku o en luɓoto ɗum sen luɓɓima ɗum joni noon wona ko belɗa fo mbaɗa hen kadi wona ko ɗum yiɗɗa fo mbaɗa hen joni won heeɓe ko puɗɗino soñje wiya yo dartu hande minen koye wiya yo dartu ɓe min jeeya saabu ɗum heediɓe ɓe ne keewi gawri kecciri min hooram ndiɗo ko kecciri ndi ɗeɗo cammeje ɗeɗo ɓaleje ɗeɗo ko kecce ɗe ko kecce ɗe jooɗani ko ɗeɗo goni jooɗɗe ɗe daneje ɗe goni jooɗɗe ɗeɗo ko kecce ayi ni hedde e nder ngesa he ko suwa soñede tawa hande somi juumani ko 24 lewru yaawa woni le 18 3e mois 2023 somi juumani eyyi feddam fedde PoolguPulaagu eyyi ɗum ɗo ko gawri waalo wonande ɓe ganda wonande jibinande Dakar naaɓe en e ko nandi hen e leyɗele foof woɗɗe kadi ɗo ko seeɗa min ndemno ɗo e gueson waalo premier o min ndemirta ko jaale puccu walla jaale juuɗe so ɓooyi noon ina watta huuɗo ala saago deftina hen jaala jungo comme ɗeɗo jaale ni deftina hen gona e remtade ɗum ko ni way wonande ɓe ganduɗa ɓe onon Dakar naaɓe e ko nandi hen ayi min fuɗɗinoɓe soñje hande Allah waɗi noon joom nokku en ɓe mbi yo min dartu min dartima joni ko ɗum ɗo woni komin puɗɗino en heddi ko suwa soñede tawi nani gaddari ne wawi taw ne woɗɗi seeɗa mi salmini foof mi juurima foof Alassane Touré yettama moƴƴere gana on ñaganama